Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon roɓindu jayndeli moɗon caggal nde min dañi weltare huccidde moɗon oɗo subaka hande min calmini moon bandiraɓe inde on manama e jettode ko weeli on tan bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon no dañeton ɗum subaka foof hande noon subaka altine oɗo ma bandam gorko Amadou Moussa Anne ara noon kala ko ganda jayndeli ɗi tongi ɗum hande ma o haala noon ɗum noon ko arde tan e salminde bismade bandam gorko Amadou Moussa Anne bisimilla mbani mba Aissata Ndiaye bismama kadi a wiyama mba en calminima en calmini kadi bandiraɓe yeɓiyankoɓe kala wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala no gowirɗen ni walla no gadirɗen ni wiide kala subaka salmindeɓe yettudeɓe jarnudeɓe kadi en jewniɓe no fewi an hoorema kadi a yewnama invité no noon tigui Amadou hande machallah no dawruɗani machallah kadi on nani de kadi toñi de fuɗɗima altini kadi ko ni puɗɗorinɗa ha aljuma kadi guddirɗa toña mbeɗa andi aljuma kadi jogoɗa addandemi ɗo kadi ko hesɗi pul yo Allah rokken tawede amin e nder hen en jetti Aliou Gangue ko sehilam no fewi machallah ko gorko Mori Diaw ko kanko ɓornini men oɗo nguɗo koltuɗal en jettimo hen no fewi a yettimo en jarnimo no hannirta ni a yettimo mi yettimo no hannirta ni eyyi ala caɗele mi yet mi yanto ala caɗele ma ar inchallah yo Allah ɓeydu uddita amin kowona ɗum ko arde e roɓiɗo jayndeji walla mbiyen e kuccam men hannde to banggue lelgo yiyani leydi Sénégal noon hannde Aissata ko ɓuuri hen ko hewde arti ko e lebte cattuɗe ɗe ganduɗa ɗe teskama e sukaɓe tawi ko almuɓe Qur'ana janggoɓe hedde to nokku kokki ko noonne kadi ɓe garti e dawrugol ha e coftal ɓaɗi eyyi kay Amadou ko kala ko ganduɗa nani jayndeli ɗi joni moon gandu ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi e ɗum ɗon Amadou gudditirten e Vox Populi tigui no mbiɗen ni jaynde ne wayno ari koye lebte cattuɗe ɗe ganduɗa ɗe teskama ina pawa e sukaɓe ganduɗaɓe ko janggoɓe Qur'ana eno jaynde wiiri ko toon to diwan mbo kokki kanko mo ganduɗa noon ko on ɗon jangguinowo tigui mbiyen tigui ɓen ɗon sukaɓe wiide jaynde ne wayno tigui ko haɓɓiri ɓen ɗon sukaɓe ko ceenuji ɗi ganduɗa ɗi kay humaɓe eno wiiri jaynde ɗum ɗon noon ko sukaɓe tolniɓe duuɓi 6 ha yetti duuɓi 10 eno wiiri jaynde witende Vox Populi caggal Vox Populi tribune jaynde arti koye lebte cattuɗe pawaɗe ɓen ɗon sukaɓe ɗum saabi noon jaynde inniri no wayno ko caɗele tigui walla mbiyen ko tana mawɗo e lebte teska toon to kokki tawi noon koye nder duɗal Qur'anul Karim jaynde noon en sifo holkay joni o holno on ɗon ceernajo tigui jagguira ko nonne kadi caggal nde o jagga ene wayno ha joni mbiyen ko ɓesgu tan ummi dari gam wiide on ɗon ceernajo tigui yo accite konguɗi jaaji ne tawe e nder jaynde la tribune les échos jaynde nde ene wayno arti tigui koye on ɗon fannu caggal tigui nde teska on ɗon ceernajo kay ina mbiyen joni o huumi ɓen ɗon sukaɓe to banggue ceenuji ɗon ɗo woɗani hay seeɗa wuuro witego kokki manam daara kokki gonɗo toon ko noon tan hollitama wonde on ɗon ceernajo mo ganduɗa kam tigui ardi on ɗon daara joni o ina wayno o humat ɓen ɗon sukaɓe gam tigui ne wayno o lebtudeɓe eno wiiri jaynde nde ko noon tan caggal nde o jagga kanko on ɗon ceernajo biteɗo Khadim Gueye ko noonne kadi jinnaɓe ɓen ɗon sukaɓe kadi pawama juuɗe kono caggal muɗum ɓesgol ɗi gummima darima gam wiide gendarme ɓe kam e procureur yoɓe gaccit ɓen ɗon koota e galleji mumen l'observateur jaynde groupe Futurs Médias nde ko hen tigui arti caggal nde teski lebte fawaɗe dow ɓen ɗon sukaɓe holtam noon wonde ko caɗele kay walla mbiyen ko kawis mawɗo yiya toon to wuuro witego Diagne ɗum ɗon noon ko histoire ene wiiri jaynde omo ganduɗa ko ceernajo tigui jeyɗo on ɗon daara caggal kay nde lebti ɓen ɗon sukaɓe tawi koɓe o jangguinta tigui o humiriɓe ko ceenuji ɗum ɗon noon jaynde ne sifo e nder konguɗe muɗum jaaji ne tawe e nder ha joni jaynde witende hono l'observateur kono ɗum ko ina tawe hen mawɗo leydi ndi caggal kay nde o yiiɗi weltinde ɓeɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe leydi men Sénégal hollitama wonde o hokkiɓe ko yewti ko e cuɗari wandi fayida ɗonne kadi ne tawe e hello tati e jaynde witende l'observateur quotidien le quotidien o wayli sawru mbaggu eɗo subaka hande arti koye dawrugol caggal hande teska walla mbiyen tigui hono waylo e nder lando démocratique sénégalais woni PDS ɗon noon ko Oumar Sarr joni o eno wiiri jaynde o watti tigui Abdoulaye Wade e lawol e wiide makko noon ne wayno ngoɗo miijo walla ngal ɗo badal ala foof to ummi ala kadi ɗo hucci e wiide makko noon alliance sukali soppi e wiide makko tan ina kay ñiga no fewi ene wayno jaɓɓal ngal maître Abdoulaye Wade woni yabbude
oɗo saa tegal dum ko rewmi quotidien kodin ko ngudi debdi nandudi tawete nden don jayande caggal ndewo kay yiyondiri e lopabdi soppi o mo ganda non ko maître Madi Kenya e maître Abdoulaye Wade joni jono en wiiri jayande be tengtini beldal mabbe tigi dum don non ko photo makko kanko Abdoulaye Wade e o mo ganda ko maître Madi Kenya woni ala in e jayande wiitende rewmi quotidien Sud Quotidien jaynde ene wayno arti koye dawrugol ha joni kono ari koye peeje e peccorde kam e miijoji e ko yewti koye sumgoji kuccadi woni tan élection présidentielle 2024 ɗum ɗon noon holtama wonde ko élection présidentielle mo 2024 kay mo ganduɗa hunde kala ina wawi hen wonde e wiide jaynde ko ngoli daɓɓikiniɗi kono tan tawe hen photo ala une président Macky Sall Ousmane Sonko Khalifa Sall Idrissa o mo ganduɗa ko Idrissa Seck kam e Abdoul Karim Wade jayde wolfati jayde nden ɗon ene wayno ari ko yala haali Petro-Tim ɗum ɗon noon ko Alioune Sall ma tigui heeɗe e oɗo subaka hande ko yewti on ɗon ala haali ne tawe e page 3 e jande wiitende Walf Quotidien Dakar Times jani nden ɗon ene wayno ari ko e goɗɗum caggal nde kuɓam woni courant kay ɗamina tigui ma ƴellito e ko fay arde holitam noon wonde so rena kay ko grève woni gueddere golle ɓe ganduɗa ɓe ko liggotoɓe e ndiyam woni ko huccana ko gudi daɓɓikiniɗi woni ko jayde tigui addi oɗo subaka hande e photo yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ene jiiloyo ndiyam waɓe no Aissata Ndiaye ene ɓitti bideŋaji le soleil jayde guendire nde kañum suuɓi hande haalde koye coftal balli ko yewti ko e CAF Awards 2019 fettoɓe Afrique naaɓe hitande ɓurne mantinade ne tawe hen Sénégal naaɓe tato woni Sadio Mané Idrissa Gana Gueye e Kalidou Koulibaly photo mabɓe kamɓe kala ne tawe hen siftinde noon on ɗon CAF Award hokkete ko ñande jeeɗiɗi lewru hono lewru tigui janvier 2020 jayde stade ko ɗon tigui ndewten naten e coftal ɓalli bundi ɗum ɗon noon ko Sadio Mané ɓe kaali toon caggal nde o marki fodde loggi nogas e ɗiɗi e nder capanɗe tati titularisation ɗi o waɗa kanko mo ganduɗa ko ɓiɗɗo bambalinajo hollitama noon wonde ko Sadio Mané ina tan jokki wadde cartonné toon to Liverpool ɗum ɗon noon hollitama ni caggal nde o marki ɗi loggi nogas e ɗiɗi hanki tigui loggol makko ngol saabima haw waɗa homme du match e match mabɓe hakkude mabɓe Crystal Palace ko noonne kadi o foti to banggue record mo ganduɗa ko Michael Owen ko noonne kadi e Luis Suarez toon to Liverpool omo ganduɗa noon ko Eden Hazard suuti konngudi wi wonde ne wayno oɗo ballon d'or ala kay podɗo ƴettu ɗum tan so wona kanko ɓiɗɗo Sénégal najo hono Sadio Mané jayde cippiro walla mbiyen suñu lamb ko ɗon uddirten ko yowiti ko e gueɗe mbiyen ko yowiti ko ha joni e mbiyen roɓindo men jayndeji tigui jayde noon wi ene wayno ko joni jono tan ko prix koko ƴelliti wonande kaɓe ɓe ganduɗa ko VIP en woni ɓe ganduɗa tan ko sipirteɓe mantiniɓe ɗum ɗon noon modulo kañum joni jono ina fota jarde ko tolni e temedere capanɗe 5 millions to banggue combat muɗum ko noon kadi mo ganduɗa ko Ama Baldé kañum ina foɗono fodde temedere millions ɗum ɗon noon hollitama wonde ko kay cachet mabɓe nana tan a ɓeydo ƴellitade no hannirta ni kono ɗi million ngaji kam Aissata Ndiaye hay sinno ko million goto kam ne fonno fo waɗɗo e tabal ngal en tout cas mbawen hen timde hay sen kam jeeya sen jeeya timde kalisma jeeya ni ko weltare donc gasi haalaɓe ceerno ko ɗum woni ko tongude ene roɓiɗo men jaydeji noon tigui Amadou en garate gueɗe rendo ɗo Amadou hande yeehi ko toon to ganduɗa woni diwan mo Diagne noon woni koye nder kokke toon noon ko kewi toon ko hande ina ƴewtinda journaux ji fof ko hen dawi woni ceerno mo ganduɗa tawama e nder duɗal makko e duɗal ɓurana hen sukaɓe ganduɗa ina kabba ceenuji ɗum noon ma ɓuur sukaɓe nayo ganduɗa ina kabba toon ceenuji kanko noon o nototo koye inde Khadim Gueye kanko Khadim Gueye noon koye nder duɗal makko ko wayni tawa ɗum noon saabi nde ɓen sukaɓe ji ko wayni ɓe mbaɗi feere ha no procureur tiniri ɗum ko ɗon noon gendarmerie tan mo kokki waɗi hen jungo muɗum haɓe pawe makko jungo ɗum noon caggal nde ɓe pawimo jungo noon ɓe ƴewtidi ko Amadou ko wayno pression walla mbiyan to banggal Touba to ñagole gummima toon ɓe pawe walla mbiyan pression mo ganduɗa fawama e mabɓe est ce que ko pression wawi wiyede saabu neɗɗo saaha ina ñaago ko ganduɗa ɗum woni teddugal wiyan teddugal ñagama gam no woppitira o fayay jignaɓe o faata e liggey makko kono kadi kala mo ganduɗa ko jangguinowo e ɗin banggueji toon to kokki kamɓene ɓe mbaɗi ko collectif walla mbiyen goomu ganduɗa ɓe daari kamɓene gam daranade koyngal omo ganduɗa woni Khadim Gueye woni ceerno jangguintuno
gandunoɗo ɓeeɗo sukaɓe tawaɓe ine kaɓɓa e ngal ɗuɗal Amadou surtout bon certes gonɗen koye Sénégal ko gonga ne yimɓe foof ina doga masala ha koyɗe moƴƴi so tawi neɗɗo ɓilima e juuɗe kono noon masala ha meɗen addani men probléme Aissata non tuy imagine sukaɓe ganduɗa ɓe ko jibinaɓe dokkeɗa ya janggin no wawno wade foof kala ko ɓe mbawi wadde e aduna mbiɗa sikki humdeɓe saka no humiraɓe ceenuji ɗum ni kam ɓurti duuɓi 6 donc noon sukaɓe ganduɗa ko duuɓi 6 duuɓi ha duuɓi 10 won hen wiɓe duuɓi 5 ha duuɓi 6 donc noon no wawno wade foof mbiɗa sikki masala hani jaari kono yoɓe gaccu lawol waɗa ha joni fodde mum ko ɗum woni lawol saabu ɗum ɗo ko hunde ganduɗa nde yonnetaki en jonnani ɗum hay kamɓe sernaɓe certes ɓe jonnani ɗum population aussi fotan ɗum yonnude saabu wona hunde yonde wona hunde moƴƴere neɗɗo ko innama aade no mbinomi ñande en neɗɗo foof ne foti teddinede neɗɗo foof ne foti teddinde neɗɗo saabu neɗɗo ko Allah adi teddinde ɗum holno neɗɗo ƴettirta cukalel humira ɗum e chaine d' abord elle a jibinani walla jogorani jibinde ɓe jangguinɗaɓe ko joom wonkiji yaaɓe ha dañi duuɓi 6 duuɓi 10 so déjà batti hakkillaji donc ɗum ɗon ne wawi wonde ɓerɗe mumen ha mawna janggo jam ne mbawi yobtade e ma ne mbawi yobtade ɓiɓɓe ma ɗum ɗon noon woni ko foti rentede ko suka c'est vrai ene wiye almuɓe ene keewi ene joori ɓerɗe ene mbaɗa ko ganduɗa ko ene hulɓini kono mbiɗa sikki sa ronki wawde jangguinde a ronki wawde marde ɓe sukaɓe poɗɗa ko nawdeɓe ɗo guittunoɗaɓe ɗo desdirhaɓe jinnaɓe mabɓe kono wona humdeɓe seenuji yoɗa Amadou ina hawni no hulɓini saabu cukalel ganda anda haydara mo ganduɗa haqqille mum timmani taw duuɓi 5 ha duuɓi 7 ha duuɓi 10 foof Amadou ko cukalel ina weeli woncude wona ceenuji woncata ɗum hande ko wiyete ñanden tan eɗen kala ɗo droit ji ganduɗa sukaɓe ene daña ɗum jangde en wone commentaire uji ni mbiɗo jangde nde wona école française o tan gonga tigui kono so jangde wiyama tan koko waɗa généralisé ko jangdeli ɗi foof memi kono kadi ko wiyete hande yo daraji ɗi pewdita ha fewa mbaɗe modernisé gona daraji ganduɗa sukaɓe ma dañ toon gandal kono ma dañ toon needi saabu hande a ƴewtidima internat ji nani ɓuura hewde e leydi ndi te yimɓeɓe nani ɓuura nawde sukaɓe mumen e internat ji te internat ji hande ene jangge toon ɓuurano eɓe jangga toon français seeɗa kono ko ɓuurano o ɓuurata hen doole ɗum ɗon noon ko tan wiide ko wayni ine muusi ko wayni ne hamni ganda cukalel ganda ko jibinogel kala jibindo ne andi ɓiɗɗo ne way saka noon ƴettude bi jana no huma ha woɗɓe jiiya cukalel ngel ina huma elle ko ganda hay jawdi saɗa mufti jawdi ma Amadou ni a watta ɗum ɗon ɗum ɗon ina hamni ne hamni no fewi ko tan woppude no mbiɗa ni yo laamu woppe walla mbiyen lawol woppe waɗa liggey muɗum no hannirta ni saabu sona ɗum golle mbaɗe ni ma watta saabu neɗɗo sa yeehi ha jogoɗa yettoɗaɗe mum to kumata ɗum ruttinɗum e koreji muɗum Amadou ko noon tan aɗa andi Aissata lawol waɗita ligguey muɗum ko ha goɗɗo yiya rento walla goɗɗo mbaɗannoɗo heeño yawno acca guila sambatinani dembatinani lawol ngo leydi ndi ko leydi lawol wona tan kalde neɗɗo ɓiile e juuɗe en jiiɗon Sénégal eɗen jogui probléme soit ko banggue les hommes politiques soit ko banggue les hommes d' affaires ɓe ganduɗa ene jilli ene jogui koppareje en gueɗe mbaɗe noon soit ko yimɓe ganduɗa ɓe ene jogui gande woni to banggue alqouran o woni to banggue aussi tubakiri ndi so jomumen ɓiilima e lawol tan jiita ko joni joni yimɓe mbaɗa organisé caggal makko juɓɓina pelle ko mbiɗa joni joni ko mbaɗa des commission jetto e galleji diine mawɗi jetto yimɓe mawɓe ene mbaɗa manifestation ene jaaha commissariat ene jetto procureur ene binda pétition ngaji yo kaari yo kaari accite alors ko yo kaari accite ene waɗi ko ganduɗa ko ene jagga ɗum ko manam ko jagguimo ko ina foti o anda ko jagguimo ko lawol fawa e dow makko wona pour kanko hayso tawi ko pour kankone mais pour kadi ganduɗa janggo jam ɗum ɗon wasa kewde saabu koko rewi ɗo ene refti ɗo ɗum ɗon noon ene moƴƴi vraiment ɓe gacca laamu ngu waɗa lawol so yi noon ha ñawama haljitama andama woodi ko fawe dow makko walla kadi ala ko fawe dow makko e on saaha jomumen ne mbawi wadde organisé ƴeewa no jomum yaltiri walla e gueɗe mbaɗe noon ko noon tigui gueɗe mbaɗe ni yo lawol woppe waɗa liggey muɗum no hannirta ni ko ɗum noon woni ko uddata roɓindu jandeli moɗon bandiraɓe weltare tan min daño huccidde e moɗon oɗo subaka hande ko tottude won aadi tan janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Ndeye Fatou Massaly henno e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne addanno moon ko jayndel ɗi tonggui hande on jarama